Jam Geno Waali fini wiyetee men. Ñande njaslaare 17 seeɗto 2024, ina hawri e 8 humtoraandu 1445 vergo. Konnguɗi daɓɓi. Sifaaji kanndi. Kanndi ko hoore adannde e kosam tuma nde nagge jibini. Ɗam nattii ɗaccere tiiɗnde, ɗam suwaa won toɓɓire ɗam ndanejam. Eɗam oolɗi, eɗam tekki. Ko maa nagge nge ɓiree walla nge muynee fodde balɗe nde ɗam wonta ndanejam. Aynooɓe ine mbiya kosam fof ko kanndi ɓuri heewde cellal. Ko ɗuum waɗi fulɓe ine njarna cukalon mumen kanndi. Hay so kanndi ɓiraama, waɗetaake e lalorgal, sabu ɗam suwaa wel ñaamde taw. Ko ɗuum waɗi so ɗam ɓiraama, ko bannge ɗam waɗetee, sukaaɓe ndokkee. Kadi hay so kanndi ine fendee, fendetee ko bannge. Sabu fedannde mum ine oolɗi, kadi ine uurta ɓesngu. Kuɗol Yero Dooro Jallo mo Lummbol Sammba Abdul, yo yurmeende Geno won e makko kanko e denndaangal maayɓe. E daande Sii Fatimata Huudu mo Beelinaaɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.